Assalamu alaikum bandiraɓe guindiyankoɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccidde e moɗon caggal nde min bismi mon ko bismade tan Amadou Moussa Anne banam gorko bisimilla ma no weekend ma waɗi machallah en jetti Allah bandiraɗo debbo tedduɗo a salminama e subaka he en calmini yeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi en jettiɓe kadi no mbiɗa ni en jarniɓe no fewi ko bismadeɓe tan e roɓɓindu mabɓe jayandeji o subaka non tigui Amadou de balde kam ɓalli buubi Dakar nani toɓa e ko taari ɗum walla mbiyen nder Sénégal ndiyam jippima hen machallah leydi wandi no Sénégal eɗen gandi ko leydi ɓurde hewde ne wayno yowiti ko to banggue toɓo saabu jawdi ndi yimɓeɓe e ndema ka foof ko hen yowiti wadde en jetti Allah eɗen ñaago Allah tan yo won ndiyam belɗam amin ya rabbi wadde en puɗɗorto roɓɓindu jaydeli meɗen e Le Quotidien ko noon tigui en puɗɗorto jayde quotidien Le Quotidien oɗo subaka hande no jirɗon ni ɓuuri hen artude koko yowiti ko e gulali kewɗi garɗi e nder lande biteɗo PUR landa noon PUR mo ganduɗa o mo ganduɗa ko biteɗo Serigne Moustapha Sy kami Issa Sall moni kala tan nana wokkita konngudi ɗum ɗon noon ko caggal nde ha joni mbiyen wayloji tigui teska hen tawi waɗi ɗum ko Serigne Moustapha Sy e nder hen noon jayde wi ko une relation pas PUR manam tan wona jokkodiral tigui ngal ganduɗa ngal joni o ina yaari yesso tigui omo ganduɗa noon ko ceernajo kañum tan wi saabi itti omo ganduɗa ko Issa Sall ko yaade notoyade ko fate banggue dialogue politique gonɗo yaade o saaha tawi yiɓin ɗum ko mawɗo leydi ndi ko wona ɗum ko konngudi omo ganduɗa ko Issa Sarr ene jabti ene tawe nder jayde quotidien Le Quotidien Walf Quotidien kañum ne koye gonɗon felo tigui yabɓi oɗo subaka hande jayde noon wi ko Serigne walla mbiyen ko Issa Sall kami Serigne Moustapha Sy holtama noon wonde jayde ne arta holko jeeyi sababu tigui ceeragu mabɓe walla mbiyen lurodiral mabɓe oɗo saaha kono ɗum ko noon biteɗo Mamles Camara ko analyste politique kañum tan joni o woni tigui e artude ko fate banggue gonka leydi ndi holtinan wonde dialogue national o e yiide makko tan ko ɗum hunde ganduɗa nde tigui wona yarude yesso ha tengti to banggue dawrugol leydi men Sénégal e wiide makko tan aɗo e nder leydi Sénégal ko ɗo tan jeyata ko yewti ko e dawrugol ina haala hoore mum to banggue dawrugol ko wona ɗum ko o holiti wonde kadi ko worɓe dawrugol ɓe ina kaɓa gam tan wawde hebde ko yewti ko e place ko wona ɗum ko kanko Mamles Camara o arti kadi ko fate banggue ɓen ɗon waɗoɓe dawrugol e wiide makko ɓen ɗon kay ina kaaɓe ina mbaɗe poode ndure tan beele jomum ina wawa tekkinde tigui sembe muɗum ko wona ɗum ko e wattidiri wiide wonde ko presse woni janeji leydi Sénégal ne wayno natti tigui joude rôle munen Sud Quotidien arti ko e gonɗon ceerago e ngal ɗon luural hakkude mo ganduɗa o ko lande PUR woni Issa Sall kam e Moustapha Sy jayde noon wi ene wayno tan ko fatwa de Serigne Moustapha Sy konngudi noon mo ganduɗa ko laal Issa Sall kam tigui jabti caggal kay nde itta e on ɗon fannu kanko noon Issa Sall holiti wonde lande PUR wona lande tigui ko fate banggue diine kanko kay omo heddi ha joni e wondema o kolaɗo kuuɓal on ɗon lande Le Soleil wayri sawru mbaggu Aissatou kañum woƴaka ko yewti ko e dawrugol o saaha ari ko yewti ko e alhaali omo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall jayde ande noon kañum waɗi tigui ko natal mawɗo leydi ndi no jirɗon ni nde holiti noon wonde ko Macky Sall joni o caggal nde hulino wonde ma ittu ko yewti ko e appel téléphonique ko fate banggue gratuit woni tan noddoɓe tawi jooɓata wonɓe e nder laamu ngu ɗum ɗon kay ne wayno ɓoyata tigui ɗum natta saabu wiide makko tan ko ɗo e jonte ɗiɗi ɓen ɗon dokka gam tigui natta tigui wa mbawa tigui mbiyen yobde no hannirta ni jande noon wi ene wayno tan ko ɗum ɗon so tawi laatima ma leydi ndi manam heeb ko tolni ko e 25 ha 33 millions e koppreje meɗen CFA walla 25 ha 33 milliards e koppreje men CFA gam waw nattude e boñ leydi Sénégal Dakar Times haalata koko yewti ko e koppreje kono tan nde haalata koye tambide ɗum e o saaha woni Amadou Hott tawi kay jayde wi o saaha woni tan koye yirlade to gotel kanko noon jagoɗo kalfinade ko fate banggue koppreje o saaha holitama ndi wonde wonko wasi no fewi to banggue ɗum ɗon faggudu e nder hen noon konngudi omo ganduɗa ko biyeteɗo ha joni Idrissa Seck ina tawe tigui e nder noon jayde noon wi ene wayno ko Idrissa Seck kay kañum tan joni o jeeyi gonga e on fannu saabu o wino ko jagorɗo walla mbiyen banquier wawa tigui ƴellidde faggudu leydi Sénégal Les Échos ari ko e miñiraɗo e mawɗo leydi ndi kono ne kadi ɓiɗɗo mo
men ɗo wonde mawde leydi ndi hono Karim Wade no paami toon ɗum holitama wonde ko alhaali ko yewti ko e loskoji toon to OFNAC ko noon kadi ko yewti e Petrotim jayde noon wi ne wayno won ko hesɗi manam ko révélation ngaji keesi kañum tan yalta joni joni o kay tawi kay ummori koye Alioune Sall mbiyen Alioune Sall tigui fewde mo ganduɗa o ko Karim Wade jayde noon ina arta tigui e nder hen ene tawi e page 4 et 6 e jayde witende les échos caggal les échos rewmi quotidien Aissatou ñalawma hande o ko ñalawma koppereje ɗum ɗon noon wadde en keddora hen tan ala ko mbawɗen hen ko jandeji nawiri noon ko yewti ko wiyete évasion fiscale ɗo e nder leydi men Sénégal woni tan ciigol koppereje kala saha ene teske holtama noon wonde ɗum ɗon leydi ndi ne wasa ko tolni e temedde e ujunaji ɗiɗi e temedde nayyi tawi ko milliard e koppereje CFA ɗum ɗon noon Aissata ko paari hitande sinno tan ɗum ɗon ngal ɗum ɗon yolde sukkanoma ene gasa tan rewa lawol no hannirta ni e wiide jayde nde goɗɗum ko yewti ko e alhaali tigui ko wona koppereje kono ko yewti ko e ceerago walla mbiyen lurodiral hakkude o mo ganduɗa ko Issa Sall e Moustapha Sy jayde wi ko kanko Moustapha Sy kanko tan fengti Issa Sall non tigui hakkude mabɓe gasi ha laaɓi jayde stade quotidien Aissatou Ndiaye no jiruɗa ni ko Jurgen Klopp mo ganduɗa kam woni coach Liverpool ko noon kadi Sadio Mané e o mo ganduɗa ko Mohamed Salah ko luural juli hakkude mabɓe ɗum saabi noon no jiruɗon ni o mo ganduɗa ko Sadio Mané ina bekkito kono Jurgen Klopp ina eto tigui joni joni o deñude hakkille makko ko luural noon teska hakkude mabɓe mayno ɓurna yaade hen joni joni o gasi ha laaɓi ceer ko tongunoɗen e jayndeji men e o subaka noon tigui ko tongunoɗen e jayndeli gasi ko jayde stade woni jayde coftal ɓalli uddi ɗum en garate gueɗe rendo keddoɗen ha joni e coftal ɓalli Amadou ene anda weekend oɗo match ne dañ noon Liverpool noon mataw nanggodiral ne waɗi hakkude mo ganduɗa kanko ni Sadio Mané e Mohamed Salah kamɓe ɗiɗo noon mataw kiram wiyete walla goɗɗum ne woni hakkude mabɓe saabu ne ƴewtinda kanko Mohamed Salah nde o jogui ballon Sadio Mané ne huccete kan o sali ko tottude ɗum mataw ha wiya tan ko ƴoguete no heewi so heewi rufi wadde ɗon saabi kanko Sadio Mané ɗum muusimo hawo holliri ko wayni muusimo te yoɗani oɗo équipe Aissata ko noon aɗa andi yimɓe hewɓe fanñankoɓe to banggue coftal balli kaali nder leydi ndi guila saison ɓennuɗo ɗo wiyama wonde ne teska Mohamed Salah hewani hokkude Sadio Mané bal e nder surface de ko wiyete 18 métres walla mbiyen 16 métres 50 ɓaɗa ko toon to Premier League anglaise holitama noon wonde guinden Sadio Mané ne fonno hollirde hoore mum haala walla filñito kono eɗen gandi ko neɗɗo mo ganduɗa kewɗo muñal e on saaha yaari seesa kono noon kadi kono mbiɗani kala ko heewi rufat saabi noon ha kanko ɓiɗɗo bambalinajo o addi tigui filñitere makko e oɗo match ɓennuɗo ɗo hakko mabɓe Burnley wonno ko ñande samedi nde hay so tawi ɓe pino 3-0 Mohamed Salah en jii vidéo ɗi nana cirque e nder réseaux sociaux e konnguli makko e onon kadi konnguli filmino kono noon kadi mo ganduɗa ko Jurgen Klopp entraîneur mabɓe yetima tigui deñude hakkille o kono namdal ngal woni ko beele so tawi ɗum ɗo wayini ma moƴƴu wonande Klopp mo ganduɗa o ko Liverpool mo ganduɗa hande o ene jeeya favori ji gam ƴettude ko wiyete ko hono championnat Angleterre kono noon kadi ene jeeya favori ji ƴettude Ligue des Champions ko ɗum woni namdal ngal tigui ko noon tigui hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo so tawi ne waɗi lurodiral metema moƴƴu e oɗo équipe saabu wiyeteno ko tato ɓe noon ma aren aɗa andi minen ko Salah Firmino e Mané kamɓe ɓeɗo tato wiyeteno yete kamɓe keedata e biwuji kamɓe ina dañno nanodiral dañnogal hakkude mabɓe ha ine haale holko saabi noon kanko Mohamed Salah o sali tottude ballon Sadio Mané ko mate añde Sadio Mané daña biwuji ɗiɗi tawa kanko dañani hay gotel kiram woni ɗon walla holko woni ɗon ɗum ɗon mataw kanko tan wawi jabtade hen kono noon jeu collectif Amadou ko kañum nawrata équipe yeeso saabu so tawi mune fo waɗi ko horam équipe o yahata hay nokku ma Samba totta Amadou totta Moussa balo wawa nadde mune hay goto wa ummade kan ha kan wiyane nanno bi tawa joueur eɓe nan ɗon jeu collectif moɓe mbaɗannowo Amadou mbiɗi sikki tan so hedditima ɗon ɗum woni ɓuural e équipe moɓɓe oɗon woni mo ganduɗa woni Liverpool Aissata so tawi en mbaɗat analyse ɗen mbawi wiide wona signe moƴƴo wona hunde ganduɗa nde vraiment ko hunde jogorde hokkude équipe o vraiment fartange par ce que Mohamed Salah Sadio Mané ko noon kadi Firmino ko yimɓe tato no a haali joni kañumen mbambi équipe o ɗum ɗon noon ɓen so tawi liggodir tan équipe o no wawi yitade hoore mum kono oɗo incident eɗen mbawi wiide
sorenaki ma jibin calel no fewi wonande Liverpool ko noon tigi yoɓe mbat feere tan ɓe ñifo ɗum gila yahani dow bandiraɓe ɗum wonno komin gaddannomo ne roɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi tan lawol gongol oɗon jaaduno ya Aissata Ndiaye ine yaade banum gorko Amadou Moussa an ko Ndeye Fatou henno e caggal caméra ji ɗi ha janggo so Allahu